من الشيطان الرجيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. الله سني دولين المنافقون والمنافقات والكفار نار جهنم en artino jangugo nden wari tokkiha jangde men keña bo walmuminuna walmuminatu ba'dum awliya'u ba'd. Mumini en worɓe ɓe rewɓe yoga maɓɓe keetinaɓe yoga ɓe ɗon umra ko woodi, ɓe ɗon haɗa ko halli, nden ɓe ɗo ɓoosa julde, ɓe ɗon dokka jakka, ɓe ɗo ɗowtana Allah e nulaaɗo muɗum. ɓe tindiniraaɓe bana ni sayarhamuhumullah, sese Allah hinnumama ɓe. inna allaha azizun hakim. anndu Allah jaaliɗo mo hunde fu jaalata ɗum, jam hikimajo gonijo ballinowo hunde fu ha no haani wona. nden ɓaawo ɗum Allah wi: wa'ada allahu lmuminina walmuminati jannati. Allah seniɗo inani mumini en worɓe e mumini en rewɓe jannatin aljannaji. Jannatin Allah wi kala goto fu jannatin marina aljanna gota. Yo nde wi jannatin ɗo o wadditindinoje maaji aljannaji man. O wi tajri min tahti al anharu khalidina fiha wa masakina tayyiba fi jannati adnin. Aljannaji ɗi Allah seniɗo inani mumini en bana no wanginiri no waake heeferɓe naafiki en worɓe ɓe rewɓe ɓe heeferɓe, kamɓe yiite jahannama ono inani ɓe, nden o inani mumini en kamɓe bo aljanna. ɗo wanginki yaake mumini en worɓe e rewɓe e ɓeyde no ɓe woni, banno wanginirno yaake naafiki en bo worɓe e rewɓe ɓe heeferɓe kamɓe wono ɓe goni. ha deyde o wolwi haala mumini en walmuminuna walmuminatu go ɗo oɗo wangina yaakeji maɓɓe kadi. wa'ada allahu lmuminina, Allah inani nuɗɗinɓe gonɗinɓe nulaaɗo ɓe kala ko nulaaɗo waddi fuu. ɓe gonɗini woodede Allah e malaika en, Allah e defte Allah e nulaaɓe Allah. ɓe gonɗinake ñalowmaare dargal, ɓe gonɗini hoddirore hayru ɓe sharru fuu. ɓe gonɗini, ɓe nuɗɗini, ɓe andi fakat ɗum goonga non ɗum woni. nder majum ɓe andi kadi nde ɓe nuɗɗini ñalowmaare dargal ɗo, ɓe andi ha ñalowmaare man ɗo ɗon yimɓe fuu garjete kuuɗe muɗum. to kuuɗe goo boɗɗe ɓe kuwinoma yo mbatjaari goo mboondi. Allah seniɗo renen kadi to kuuɗe goo kalluɗe bo non fahin. man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. ko moye huwi kuugal bongal ngam hoore maako o huwani, non ɗo hallini bo fuu dow hoore maako man. Allah seniɗo inani ɓe a heeferɓe naafiki en ɓe heeferɓe kam yiite kamɓe kam. nden Allah seniɗo inani mumini en worɓe e rewɓe kamɓe bo jannatin aljannaji. aljannaji man Allah limti ha suurol gongol feere. aljannaji mayɗi waɗat bana nayi. masalul jannati deyde ko woni nder aljannaji man.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى الله سنيدو لمتي داكو بمري هذا الجنة قل مثال الجنة جدي الله سنيدو إينني مؤمنين يودون هاندر الجنة من ديام لاب دام ولا كو جلاني دم سام أيها الدنيا رودا سناتو أجلي هو دفير أن ديام من ما ويها أكبتاتا نرودي ونا ما جمتاك جيجون يوانا دو مالا بوكو دي تو هاكو جيكو مالا دي من يولا هچا te aɗo habdano a waɗata ndiyam man no ɗam woɗira e o tata ñorondi gondi feere ta geeƴon ñaw wona ɗo sakko to a yari ñawne to non noon kosam bo ɗam waylayi belenga ma jam kosam ha duniyaru to a resi seeɗa nini jonta ɗam wayla jonta kosam man ɗo ɗo sañdia dakam ma jam be piyagol ma jam fu sañdia sotta bande nde ɗam woni noon yontani ko samma e soofa welatama noon fayitta mbal ha duniyaru to yarigo hakkilo itta malla ñorondi kuje feere ɗon nder toon se to a saki a moƴƴitini tawon nden jumri ha jumtandi ɗo sey a habda ɓe dome ñakitawon ha nder ɗon goɗɗum feere yana toon ndoodi rufa nder toon lekkon gorkon feere kaaƴon gorkon a yemba a saka ha heɓa ɗon go laaɓa accu kadi geeƴon ñaw wonata nder ton kam amma ɗum woni ha aljanna ɗo allah seniɗo waɗi ngam yimɓe beltinoro a yi ha duniyaaru ɗo yimɓeji hannde kana perina ɓe gaɗan ndiyam ɓe dasa ɓe nahaɗa nder cuuɗi maɓɓe ha ɓe giɗi fuu ɓe maɓɓita robine ndiyam man wurta amma se aɗo tereta ɗam tum so na noon ni yande go waddante fitina goɗɗum feere ɗum a annda a yi min mi kawoyejo mi annda ha pellel kuugal amin suudu ɗon je mi yahata mi jippa to to mi ɗillini suudu goo ɗo maɓɓi tum maɓɓiti ndiyam robine ɗo laaɓi tal verɗon mi waɗani mi lalla vergo tan mi waɗa ndiyam mi yara ha se ndiyam man na jareteɗa mi annda seeɗa go seere dune ndiyam nawgo tan kam si jotta ka jagorɗo amin wiyata aɗo yara ndiyam ha robinet ɗo nan wimum ɗo yara wi kañum won nawete reedu ɗum mi waɗi mi jitidde komi yamɗita ganoy na yi ndiyam duniyaru a seedata ɓe iri ɗo kam amma ndiyam ɗam allah seniɗo wiɗo min ma in gayri asi ɗam nanda ɓe ndiyam ɗam duniyaru ɗo waadallahu lmuminina allah inani no yimɓe waɗi man khafa magama rabbihi jannatani yo mo huli jawmirawo muɗum wodani ɗum aljannaji ɗiɗi allah seniɗo muuyi en jottuma toon waadallahu lmuminin waada be fiilu maadi ɗo modiɓɓe anduɓe luga arabia ɓe mbi ha hayru be sarru fu waada amma to wari ha masdar ɗo ka sendiran to waada banno o wi ha ɗo to wari ha masdar ɗo ka sendiran je kalta ka warta wa'id waadallahu allah inani almuminina nuɗɗinɓe worɓe walmuminati e nuɗɗinɓe rewɓe en mbi imanaku ɗo gonɗirki ko nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam waddi fuu to yiɗi ɗum duniyajum ko lahira to yiɗi ɗum birni ɗum ko bangu ɗum to yiɗi hunde manawinkere non noon malla bo hunde jatire fuu to nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam waddi ɗum ɗo ala rasi wal ayin se goɗɗo gonɗina bano wiɗo non noon ngam annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam be moggal annabo en nulaɓe derɗiraɓe maako ɓe fufu maɓɓe ɓe laatake ɓe gonɗuɓe ɓe gonɗirteɓe hakko ɓe gaddi lismake dow yimɓe nuɗɗina kala moggal nulaɓe fufu yimɓeji kawtino yehi ha modibbo yimɓe man ɗo yimɓe islama be yimɓe dinaji goɗɗi feere yimɓe ɓe ƴayata ɗo rewra allah be deftere tawreta be jajanɓe ɗo rewra allah be deftere linjila nde ɓe ƴayi ha modibbo goo se goɗɗo feere wiyata yo
ande kam ɓe wari ngam seyo on jotta kam en gari ha Modibbo jotta kam bisimilla Modibbo hiitale da minin kam minin ɓe diina islam da ɓe bo rewranɓe Allah ɓe tawreta ɓe bo rewranɓe Allah ɓe linjila na yimɓeji pat wi diina ka fuu fotan na Modibbo go wi oho gonga deftere nde arti e deftere tawreta bisimilla an mo deftere tawreta woluɓe ɗe noy fotal diina may woni onon na on mbi wala mo nastata aljanna sey mo laati yahudajo na mi wi oho non noon woni ha deftere amin amma min kam mi wolwata mi accinan miirawo am wolwa miirawo maako moye o wiyata mo ƴayata ɗo rewra Allah ɓe deftere linjila o wi to wolwu onon bo na on mbi wala nastan ɗo aljanna sey mo laati nasarajo na o wi oho non noon amma min bo mi accan miirawo am wolwa miirawo maako mo wiyata mayɗo kay mo julɗo kadi goɗɗo mo e l'islama kadi oɗo wiya woɗi nde on pat mo noon wimi noon mi arta wolwugo kam mi wolwan amma to mi wolwi mi tammay on keɓal wolde fof o wi to minin tokkiɓe Muhammad sallllahu alayhi wa sallam minin kam min ɗo nuɗɗini min ɗo gomɗini mobgal annabo en nulaɓe fufu min ɗo gomɗini annabi Musa min ɗo gomɗini annabi Isa amma to ni laatake onon yahuda en ban on mbi onon tan nastata aljanna nden kana on wi wala mo nastata aljanna feere luttuɓe ka gomɗinayna onon nasara en on mbi onon tan nastata aljanna nden kana wala mo nastata aljanna se onon luttuɓe ka gomɗinayna taw amma minin kam min ɗo gomɗini annabo en moɗon ɓe defte moɗon fuu onon bo on gomɗinay annabojo amin ɓe deftere amin nden kato mini noon woni nastoɓe aljanna kam kay yande may haala waɗi onon ka on ɗaɓɓitan to on jahata se ɓe jimmiti tan wane jawabu feere waɗi ɓaawa ton nonno ka woni taw kanjum lismake dow julɗo ka se nuɗɗina gonɗina moggal annabo en nunaɓe fufu kanjum ha darange imanaku jeegogo wal imanu bir rusuli e gonɗinkine laaɓe Allah ɓe fufu maɓɓe goɗɗo gonɗinanɓe to ɓe jottini haala gaidu tawhidiya ha yimɓeji ɓe jotta jangayi tan ɓe mbiya janngugo nde woɗay ɗo wiile a wawata janngugo nde ya ha bawɗo janngine nde useni wal imanu bil kutubi samawiya gonɗinki defte samawinkeje ɗo kanjum fu woɗay ɓe haɓɓugo nunaɓe ɓe fuu maɓɓe ɓe gonɗuɓe ɓe jottini kala ko ɓe neddaɓe majum fu kanjum fu woɗay ndikka a hefta a yemba dey a hoosa boɗɗum ka acca ko woɗay waada llahu lmuminina Allah inani nuɗɗinɓe worɓe walmuminati e nuɗɗinɓe rewɓe jannatin aljannaji alhaaɗuɗi coofi tajiriɗo dogga min taati ha les muɗum coofi ma noon en mbi Allah seniɗo wolwi joweego ɗo coofol ɗo ɗum ɗume maayo ngo mawnayi fanti nden ndiyam maago bo belɗam ɗam haaɗay yo kanjum wiyete annaharu nden ɓe wi asli naharu ɗo ngaska ha ndiyam ilata ɗo on wiyete naharu to a yi maayo bo kayen bona woodi ha ndiyam ilata nder muɗum to mawni fanti bana ɗum ɓe wiyata teeku kayen bo wiye baharu to tulli noon bo wiye aynu to bo wiye ɗum guldude ko bo wiye ɗum seeɓore nden ko Allah seniɗo tindini ko woni ha aljanna kam al anharu coofi ɗon nder aljanna man ɗo ila ha nder aljanna man loope wala ton ñoro ɗum goɗɗum feere wala ton ɗo ila man ɗo de Allah seniɗo waɗi no ɓe neminorto ɓe majum haalidina fiha ɓe duumotoɓe nder aljanna man mumin en worɓe ɓe rewɓe goo fuu haalidina fiha ɗo daɗi goɗɗo tindinore kadi a anda nastuɓe aljanna hamɓe ɓe ɓe ñawata ɓe naywata ɓe mayata ko saɗi fuu heɓataɓe ton ɓe gona nder aljanna man ha forti foroy toye keerol man wala keerol kanjum kam a yi daɗi tindinore ma calcule ma lissafi ma ko a waɗata yottata noon se a anda gomɗina noon man tan a yi duniyaru ɗo kam goɗɗo no neɓiri fuu ñawan no yamɗiri fuu
no goɗɗo neɓiri fuu maayan nden goɗɗo man ɗo no o sufɗiri fuu o naywan so nawi ɗon ara gada man maayde kadi hunde wonde feere no o hoyrama fuu o yeran hunde wonde feere yande feere ka o heɓayi ɗum ha duniyaaru ɗo a se nden kam en toru allah ceniiɗo helta nafsuji men rewa mo ɗowtana mo banno o mari haaje ɗum taɗɗum daye to yeddugo mo bo ngam en wona nder yimɓe belanɓe ha nder yimɓe gonanɓe nder aljannaji tajiri min tahti al anharu ɗi coofiɗo dogga les muɗum khalidina fiha ɓe duumotoɓe nder maaji ha ɗon goɗɗo wiya yimɓe yiite fuu na duumoto nder maage nan oho ɓe duumoto amma kamɓe kana ɓe wala nder belɗum ɓe duumoto kamɓe na nder yangada ɓe ngoni allah seniɗo wi yimɓe yiite la yamutu fiha wala yahya goɗɗo mo woni nder yiite ɗo o maayata o yeeɗata maayde kam to maayi arande lori yeeɗiti ɗo timmi metata maaygo wongo maako nder yiite feere maako nder yangada maako ɗo o wayi bana na geeto fahin amma ɓe aljanna kana ɓe ɗon nder nemaji ɗo wara deydey nemaji ko woni ha aljanna na ɗum wolwete ɗum fuu majum ha timma kam amma ɗum wara nder none majum wa masakina tayyiba be jooɗorle ceniiɗe fi jannati anni nder aljanna faɓɓande igamatin faɓɓande a yi ha nokkure ma woni ha duniyaaru ɗo ñiɓu suudu ma a moƴƴina no a wawi moƴƴingo fuu amma sey aɗo dari tereta ndu aɗo ayni ndu tum sollare a fiɗɗa cancayɗo a fiɗɗa a loota wakkere feere tum aɗo dari aɗo hakkilani ndu banni amma suudu aljanna wala haaje noon wala sollare wala cancayɗo wala hunde ko nde yere ton wa masakina tayyiba e jooɗorɗe ceniiɗe deydey nafsuji maɓɓe to woni toon man noon welata ɗum fastatibu han nufusu wa ta'alubuha nafsuji ɗon weltina wonugo ha pellel man nafsuji ɗo wowa pellel man yonta to cuurel ma o ñingel ni bana cuurel am to a yehi ha jippitma otelji feere na belɗum a nanata taw nden nden aljanna ka to yimɓe yahiɗo ha nokkuje wonata man ɗo nokkuje belɗe on ɓe gonata ha foroy nden allah wi fi jannati an nder aljanna faɓɓande aljanna man ɗo to ɓe nasti ɗo wurtago wala maaygo wala dillugo pellel feere wala jahangal wala haaje feere a yata ɗaɓɓita ha nokkure wonde ko marɗa haaje fuu ɗon nder aljanna man ko a numi fu nda ɗum tan na sey a ya ɗaɓɓita a yi duniyaaru ɗo ko a nanata belɗum kam a ñalli a somi a weelama a ɗonɗama a hoota a heɓa iri ñamdu ndu a mari haaje welndu a ñaama a haara a yara irin jaram ɗam a mari haaje a ɗonɓita a waala a ɗana a foofta to a ummigo sembe ma warti énergie ma warti janngo a heɓi no a huwira ha aljanna ɗo yiɗi may fuu wala ɗo yiɗi ɗo fuu ɗum torra on ha aljanna ka to a yehi ɗo sey belɗum tan ha duniyaaru ɗo a anndi jotta ka jemma waɗi ngam a siwta a anndi ñalawma waɗi ngam a dilla a huwoya ha aljanna ɗo wala jemma be nange tan aɗo siwti tan nokkure siwtare on kuugal kam ha duniyaaru ɗo woni rewgo allah seniiɗo waɗugo ɗume ɗum fuu majum ha duniyaaru ɗo woni mo nasti aljanna kam haala dewal feere wala ton fi jannati adnin ɗo fi basatina igama la tahulu wala tazul kamɓe man ɓe ɗon ha nder gese ɗe faɓɓande modi ɓe anduɓe lunga arabiya ɓe mbi to a yi jimi ɓe nunu wari ɗo woodi wirgo ɗon ɗon a yi jannati gese to a nasti nder gese ɗo na leɗɗe ɗo wirni ɓe mahale fuu wonan toon nonnoon jinnu ginnaji ɗo na ɗo wirni en giyata ɗum janinu ɓinguel denedel wonata nder reedu na ɗo wirni en giyata ɗum junna jemma to ñibre waɗi na ɗo wirni en giyata yo nonnoon jannatin ha aljanna allah seniɗo wolwi ɗo ñiɓalo be leɗɗe ɓe dalloje ɗon ɗon kayum bo nonnoon ɗo wirni bananiman fi jannatin man ɗo allah wi adnin ka faɓɓande wala nokkure nde eggete yehe la tahulu wala tazul
aljanna man ka nattata ka sañjata ka eggata mo nasdi fu duumoto toon ha foroy a saftata wongo ha nokkure nde Allah seni ɗo waɗima ɗo a haɓata sakko mbiya a dilla nokkure wonde feere a wara alora a warta amma tan ni yande jumare ka faada Allah ɗon yimɓe jahan faada kadi en jangino ɗum mi tammi toon fiɗɗori ɗo waɗi wa ruwiya annahu su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an qawlihi ta'ala filla manulaɗo Allah mo salatu Allah e jammuɗum tabitani o ƴamama ha konngol Allah ɓagiɗo wa masakina tayyibatan fi jannati adn e jooɗorle ceniɗe nder aljanna faɓɓande annabijo sallallahu alayhi wa sallam jaabake o wi gasrun min lu'lu'atin gasrun yimɓe men mbiya sooro hande kana pale on a hefti wiigo gasru kam yowwa pale man ɗo a maran iggo e luuluɗo nder kaye tedduɗe tilimɗe fi dalika al gusuri 70 daran ha pale ma je a marata go nder pale gotel fu ɗo mari ci'e 50 fa tawata saare ma ha duniya ɗo banni ɗo ci'e 50 ci'e man bo min yaqutatin hamra iggo e yaquturi boɗeri ɗo fu nder ka e goɗɗe feere tedduɗe fahinta aɗo yiya jotta ko pierre blue ko ɗume ɓe heɓi ɗo ma aɗo nana ceede man to ɓe heɓi diamant aɗo nana ceede man a tammi ha aljanna bo soodugo ɗon na dewal ngal a rewata Allah seniɗo ha duniya ɗo kanjum wona soodirta ko woni toon ma fi kulli darin 70 baytan min zumurratin khadra o winoma soorowol iggo e luuluuri pale iggo e luuluuri nden ɗon nder palego ci'e 50 yagutuuri boɗeeri nden ha kala saare woore nder ci'e 50 goo fuu 70 baytan min zumurratin khadra ɗo mari cuuɗi 50 kañum man bo iggo e jumurru khadra lipillapaju ɗum fu ɗum noone ka e goɗɗe feere tedduɗe fahin nden fi kulli baytin 70 sariran ha kala suudu wooru fu ɗo mari leese 50 ala kulli saririn 70 firasan dow kala leeso wooto fu ɗo mari be'itte ko we'ititte dow maago 50 min kulli lawnin ha kala nonde fu ala kulli firasin zawjatun min alhuri l'in ha kala be'itto goo wooto ha nder be'itte 50 goo woodi teeriɗirawo debbo maako ɗon yuggo e hurul ayn ɓe Allah seniɗo tagi ɗum ɓe anda torra ko iri kaye ngam mumini en beltinoro be maɓɓe wa fi riwayatin fi kulli baytin 70 ma'ida ha kala suudu wooru fu woodi tabule a manger 90 a yata ɗaɓɓita ñamdu man a wadda na ja sefnino keña sefenema kam rewgo Allah seniɗo ja rewino ɗo on ala kulli miyatin 70 lawnan ha deydey ma'idaji o wino goo 70 goo kala ma'ida gotel fu tabule ama jewa goota fu 70 lawnan min ta'ami none ñamdu 70 a ñaama deydey no a mari haaje man a ñaamata ɗo je suunota je weltinirgo tan wala weelo a nanata to a ñaami ha duniyaaru a yari a ɗonɗiti ha duniyaaru na a ɗaɓɓitan ha wayloya ɗum to machine nder ma ɗo nami hoo'i ko ɓanndu naftirta be muɗum luttano man ɗo dese man ɗo na se a yaaru foya amma je aljanna ɗo wala haaje to a waa'i a wulwini kala timmi kanjum may bo wayre ɓe wulwede go ɗum urdi tan kayum ka ɗum nattiri banni ɗon kadi nde ɓe ƴami annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha konngol Allah ceniɗo wa masakina tayyibatan fi jannati adnin jooɗorle ceniɗe nder aljanna faɓɓande nda annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam tindiniɓe kuuje ɗe bana ni kanjum on woni ko woni ha aljanna non ha ɗon man ɗo na tindinoje man timmi fufu dey
deydey ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam tindini ɓe seeɗa kadi ɗum ɗo kanjum ma na ɗum daɗi tindinore goɗɗo daɗi bawɗe goɗɗo daɗi hakkilo ma ko ha duniyaru kam nden ɗo majum wari ridwanum min allahi akbar yerda ka daga allah ceniɗo kanka ɓuuri mawnugo kay nemaliji aljanna ɗi ɓe keɓata goo kam fuu to nini ɓe keɓi yerda allah ceniɗo ɗo ɓuuri nemaji goo fuu mawnugo jotta kam aqallu ridwanin yatihim min allah ɓurɗum famɗugo yerda ka warata ɓe ha allah yerda el man no ngel famɗiri fuu akbaru min dalika kulli ɓuran nemaji ko woni nder aljanna ɗo fuu fadlan an aksari sakko ma yerda allah ceniɗo ɗo laati ka ɗum kam warada anna allah taala yaqulu li ahli ljanna ɗum joli allah ceniɗo tammi wiigo yimɓe aljanna to ɓe nasti aljanna allahumma jalna minhum raditum on gerdake na allah ceniɗo wiya ɓawo nde naadi yimɓe aljanna ɗo on gerdake na fa yaquluna malana la narda ɓe mbiya e ko wonani min gerdata kadi jawmirawo amin wa qad ataytana ma lam tuudi ahadan min halqik haqiqa a hokki min ko a hokka e goto iggo e takle ma andi tage fooji daga allah fuɗɗitagogo daga annabi adama ha warti ragare goɗɗo mo tammi maayi goɗo be ginnaji fuu a andina ɗum hunde waña nden jonta ka mumini e nder maɓɓe goo naada aljanna ɓe laataki mumini e nder yimɓe be ginni fuu dilli kayum bo ha yiite ko nastata aljanna fuu nastidi timmi ɗon allah seniɗo ƴamata ɓe on gerdake komi hokki on ɗo na ɓe mbiya kadi jawmirawo amin ko woɗani min gerdata haqiqa hokki min ko a hokka e goto iggo e takle ma kanjum woni naadego aljanna hisne yiite fa yaqulu jawmirawo wiya ana utikum afdala min dalik mi hokka noon ko ɓurata ɗum yake mal kana andi numo waran kadi ko ɓurata nastugo aljanna ɗo ɗum ɗume fahinta kaaluɓe mbi wa ayu sayin afdalu min dalik hunde nde ye ɓurata bolwa ɗum ɗo a hisni min yiite a naadi min aljanna ɗo ni a hokka min ko ɓurata ɗum ɗumejum kanjum bo fayin gaala jawmirawo wi uhillu alaykum ridwani miɗo daknana on yerda am mana majum mi yerdake on jotta kam mi tikkanta on ha foroy fala askadu alaykum badahu abada mi tikkata dow moɗon ɓaawo yerda ɗo ha foroy ɓe nana hay kalimawol ngol ɓurata ngol ɗo wen gol ha ɓe gejjita nemaji aljanna goo fu accu kanjum ma fahin jawmirawo itta wirgo hakkunde muɗum be yimɓe jonta ɗum a yiyata allah jaygol annora allah ceniɗo ɗo to nini wangino gite maɗo ɗe mbuman ɓe giyata nden yande man allah ceniɗo waɗa itta wirgo go yimɓe giya allah ceniɗo ha yimɓe gejjitanayma aljanna go kanjum allah ceniɗo wi wa ridwanum min allahi akbar e yerda daga ka yerda ka warata daga allah ceniɗo ɓuuri mawnugo azamu min zalika kulli ɓuuri bolwa ɗum ɗo fuu mawnugo ɓuuri de mbar jariji ɗi ɓe keɓata ha aljanna fuu dalika huwa alfawzu lazim bolwa ɗum ɗo hayum woni tinaye mawɗo heɓugo ni jotta ka ɓe nasti aljanna ɓe duumake accuka noon allah ceniɗo yerdake ɓe hay moƴƴere kam pat heɓama timmi kadi dalika huwa alfawzu lazim yerda allah ceniɗo ɗo hay montina e ɓurɗo mawnugo aljafru bilmaksudi alladi la yudaa tinorago be nu faye ɗum ko fondatake be hunde ko ɗumejum ya ayuha nabiyu jahidu lkuffar يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله
الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. قال الله جل وعلا يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم الآية. يا أيها النبي يا النبي جاهد الكفار خنر هفر بالسيف بكافي نسخة جلالين وانتوى النسخة فيرها ببالو بلها جاهد الكفار بالسيف دو ودن بالليف كاي بالسيف بكافي honir an muhammadu honir an annabijo honir heferɓe bi sayfi ɓe kaafayi wal munafiqina honor nafiki en bo bil lisani ɓe ɗemgal wal hujjati e hujja waglus alayhim ñaɗɗinan ɓe bil intihari ɓe telɓuki wal magdi e tikkere wa mawahum jahannam yiite jahannama woni moɓorde maɓɓe o bisal masir halli yahrude a yinde allah seniɗo wolwi haala mumini en ha nokkure nde ɓe tammiyaago nden allah seniɗo wolwi hefere ɓe bo kamɓe bo nokkure nde ɓe tammiyaago to har ɗon allah seniɗo on umri annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɓe wango jihadi ha heferɓe onga hande yimɓe feere yiɗa nanugo haala jihadi ɗo na dina islama waddi ɗum to dina islama on waddino ɗum bo to allah on umri kam mo woodi ayɓe ton na amma fuu allah seniɗo to acci heferɓe goɗo tooño yimɓe ha doogi ba annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɓe sahabo en muɗum ha ɓe gurti ɓe eggi makka ɓe hooti madina ɓe doggidi ɓe dina maɓɓe ha ɓe keɓa ɓe ndewa allah seniɗo gooto daga ɓaawo ɗon ta ƴamu kadi ci'e maɓɓe jawle maɓɓe ko ɓe marino ha makka kam fuu heferɓe bandiraɓe maɓɓe jafti ɗum mari nden ɓaawo ɗon ɓe heferɓe goo tokki ɓe ha madina kadi bo wi yahat baraɓe fayi allah seniɗo wi wujina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu duganama ɓen kabdeteɓe dow ɓe toñama ase ɓe toñama difa'un nafsi on jotta ka difa'un anin nafsi on ɓeɗo gaɗa to jonta ka ko ɓe kaɓanta ɗo ɓe defandanan nafsuji maɓɓe on kamɓe julɓe na kamɓe fuɗɗi heferɓe na kamɓe fuɗɗi habre be heferɓe ya ayuha annabiyu jahidil kuffar ya an annabijo honnu heferɓe a honiraɓe ɗume bisayfi ɓe ka fahi dilla ya hippa ɓe non nonna na non ɓe islama waɗi laamiɗo julɓe lenan malla to kay mon yahata ha maɓɓe nden umra ɓe jotta kam jangiɗa ɓe aya ko allah seniɗo wi yowwa ta'alaw ila kalimatin sawayin baynana wa baynakum alla na'buda illa allaha wala nushrika bihi wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah ngare ha kalimawol gotol potangol hakkunde meɗen hangol woni deweteɗo wala sey allah muhammadu ɗum nelaɗo allah yo ta en hawrana allah ɓe hunde ko nde ta en ndewa hunde wonde feere ko ɗuuti allah tata en jogita woɓɓe feere jawmiraɓe ko ɗuuti allah to fa in tawallaw fa qulu shadu bi anna muslim to ni ɓe firlitake ɓe ɗoyni ɓe sali jaɓugo mbiye heferɓe goo ceede kadi min kam min ɗowtaniɓe allah to har ɗon to ɓe sali ɓe mbiyaɓe to jotta ka nde on sali en kawta en pat en ndewa allah gooto jooɗe dow diina moɗon amma be sarɗi kadi on goɗa dow diina moɗon ta on habda be amin ta on toñomin to woodi kabdanɓe be amin ta on ballita ɓe nden minin to min ɗaɓɓitiri on wallinde on wallan min onon bon noon ɗaɓɓitiri min wallinde min ballan on amma hawtade be noon to hitande timmi kala goɗɗo ñuufiɗo fuu hokka jomorgol ni kaja ɗon goto ɓe mbi ɓe mbaɗata nden ɓaawo toon haɓre kadi to haɓre goo waɗi on jottaka to woodi wakkere yimɓe ɓe na julɓe goto nanngama ɗon bo allah seniɗo wiyay mbareɓe malla mareɓe ha foroy malla waɗeɓe noy allah wi o imma mannan mbadu o imma fiɗa arande kam on moƴƴaɓe on joftaɓe non noon ɓe dilla malla bo ɓe gadda sotari har ɗon go timmayi fayin to goɗɗo nandidini debbo muɗum be karamɗo mum nder ɓe o marino go muminijo o rimɗina ɗum non noon to goɗɗo waɗi huni hunayre o waɗan hunde o waɗay
ko malla o wi o waɗata hunde o waɗi o rimɗina kadi bo goɗɗo bari goɗɗo ɓe bo fot accuga diya o rimɗina kadi bo allah seniɗo ƴewniri yimɓe fayinta ha laabi ɗuuɗɗi har ɗon ɗon man on holli yimɓe diina islama kam ɗum diina narral diina islama ɗum diina kisdam diina islama ɗum diina jonde jam hakkude yimɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi mo laati julɗo kam mo julɓe kisi ɗemgal muɗum e jungo muɗum kiisa ndaara boɗɗum kadi tum en lornitan ɗum yowwa ɗemgal maɗo ta hulira julɗo be man ta fewira julɗo be magal ta fewna julɗo be magal ta ñowa julɗo be magal ta waada julɗo be magal julɗo tanna be kala yimɓe luttuɓe fuu mba'a be maɓɓe bana ni kuje waɗan joyi mais ka komi faami leston de an bona famar ko ɓuri noon noon ɗemgal ma fuu waɗan kuje joyi ma e jungo ma fuu waɗan kuje joyi ma ta a mbarta goɗɗo ɓe jungo ma ta a balmira goɗɗo ɓe jungo ma ta a huɗira goɗɗo ɓe jungo ma ta a wujjira goɗɗo ɓe jungo ma tata ɗumejum fayin ɓe jungo man a yiɗo fuu jonta kam en paɗen hisiɗi ɗi fuu majina to en kisi en anda dina islama ka ko woni ha muɗum ɗum kisdam al islam islama ɗo mana man ɗume islama ɗo kisdam mo woni nder maka bo al muslimu kanko bo kisɗo to nden kam nde o kisɗo ɗo na o toñata nde dina mako kisdam bo na ka umratamo toñange kadi o daytoto ɗum ya ayuha annabiyu jahidil kuffara an annabijo honir heferɓe bisayfi ɓe kafahi to kafahi tanna be kala ko ɓe honirte e fuu yaake feere kafahi yaake feere ɗum laatoto kurol yaake feere laatoto labbo yaake jamanu ɓe honirteno ɓe noon amma hande kam moye on ɗo ƴowniraɓe dow dina islama sakko yo ha konuji man ukka hakkunde maɓɓe konuji ɗi nanata dow duniyaru hande fuu ɗum hakkude ardugalji hakkude laamuji on tan ɗi waɗata seeto laatake tooñaaɓe kayum gooɗo defandana hoore mum kamɓe kaɓe woni dow jihaadi kadi ngam annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi mo mbara ga en nafsu muɗum o sayduɗo mo mbara ga en jawdi muɗum sayduɗo mo mbara ga en koreji muɗum sayduɗo wal munafiqin non noon hona naafiki en bo billisani ɓe ɗemgal wal hujjati e hujja naafiki en na ɓe bolwi kamɓe kam kalimawol ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah to ngam dalila wolugo kalimawol go waɗi kamɓe ka honirtaɓe ɓe ka fahigo kamɓe ka senoy se gaddanaɓe hujjaji kadi a sewigo kalimaji go nane ma ko ɓe ɗaɓɓitirɗi ngam kisnam duniyaru oho noon ɗi kisnanɓe ha duniyaru kam amma lahira ka kisnam wala keña en jaalino haade ande allah seeɗi ɗo wolwi haala almunafiquna walmunafiqatu walkuffar allah inade ɓe naara jahannam to en wino naafiki en ɗo kamɓe woni ɓe suuɗata keferaku nder ɓe bangina diina ko waɗi ɓe gaɗata noon bo ngam ɓe keɓa ɓe kisa duniyaru ha duniyaru man kamɓe kisi jotta kam hujja be maɓɓe honagoɓe kamɓe kam billisani wal hujjati te be ɗemgal be hujja waddana ɓe haala laabka dede ko ɓe famirta na be ka fay ngam wolgo maɓɓe kalimawol simpirago wal muradu bi jihadihim basdul juhudi fi nasihati wa takwifihim kanjum muño be ɗey waɗugo jihadi ha naafiki en ɗum nasiyanagoɓe ɓe hulnugoɓe to nini ɓe laɓɓinayi diina yo kanjum on wonata dow naafiki en kam nden waglus alayhim allah seniɗo wi ñaɗɗiddo maɓɓe bil intihari ɓe telɓuki wal makti to nonnoon e nanguki ɓe dede ko a wawi huuɗugo ɓe maɓɓe fuu a telɓanan ɓe a ñaaɗanan ɓe to wal muradu bihil gadlu o wi maktuɗo ko muyrete ɓe majum ɗo wargo kay mboto woodi ko feƴƴi bi nisbati lil kuffar nden to laatake ha naafiki en goo bo laata al ihana yawnuki a telɓan ɓe a yawnan ɓe a hollan yawnare maɓɓe no ɓe ngoni nde nini ɓe ɗotanaki allah seniɗo dina maɓɓe laaɓay nder ɓerɗe maɓɓe ɓe suuɗike e feeraku to nden allah seniɗo nde wi ɓanni kadi heƴina nda heferɓe ka a honniran ɗum ɓe ka fayi
nafiki en kamɓe bo a ñaɗɗinananɓe konngol a waddat hujja a ñaɗɗina konngol amma to ɓe mayri dow majum to ɓe jahata ko mawahum jahannam allah seni ɗo wimo ɓorde maɓɓe woni jahannam allah mo tagi mobgal takle goo fuu kanko wi ɓeeɗo man ɗo to nini ɓe seeɗa banni ha ɓe maayi wattam fii maɓɓe kamɓe dillotoɓe yiite jahannam ɗo woni wattam halli kadi wo mawahum moɓorde maɓɓe jahannam allah wi wo bi isal masir halli yahrude almarjiu so itirde hiya kange yahlifuna billahi ma gaalu hamɓe nafiki en ɗo ɓe ɗon kunoro allah ay almunafiquna yahlifuna billahi ɓe ɗo kunoro allah ma gaalu ɓe mbi'ayi ma balagaka anhum min assabbi ko hewtima daga to maɓɓe iggo e kuuɗi ɓe kuɗima nden habaru man hewtima ɗo ɓe ɗo kunane kamɓe ka ɓe mbiyayi ɗum wala gargaru kalimatal kufri allah alimul gaybi wa shahadati anduɗo kala hunde fuu o wi wala gargalu kalimatal kufri wallahi haqiqa ɓe mbi kalimawol keferaku wo kafaru bada islam ɓe hufɗi bo ɓawo silmuki maɓɓe asarul kufra ɓe bangini keferaku bada isharil islam ɓawo wanginki islamaku wa hammu bima lam yanalu ɓe nufi bo ɓe hunde ko ɓe kewtayi ɓe fotayi ɓe hewtata ɗum ma sakko o wi sababu jippago aya yahlifuna billahi ma qalu akhraja ibnu abi hatim an ibni abbas radiyallahu anhuma qala kana al-julas ibn suwaid ibn samiti en jangino alama ko ha jangde men hikka ɗo ni ha yaake kono tabuggo o laatake mimman takhallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi gaswati tabuk o ɗon nder ɓe luuti acci tokkugo nulaaɗo allah yaha kono tabuk nder nafiki en goo wa qala nden kanko man o wi la in kana hadha arrajulu sadigan la nahnu sharrun min alhamir to nini gorko o laatake gonɗuɗo kam ɗum annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wiyata to gorko o laatake gonɗuɗo ha ko yeccata en ɗo nden kam enen ɓuri bamɗe hallugo non ma ɓe laati may wamde kana umraka rewgo allah seniɗo amma kamɓe na ɓe umrama dewal ɓe sali fa rafa umayru bnu sadin dhalika ila rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam sahabojo ɗon muminijo ɗon wakkati o wolwi ɗo biyeteɗo umayru kayum nani haala go sey yaari ka ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam fa halafa billahi ma gultu kanko go wari o hunori allah kanko julasgo o hundiri allah o wi kanko kana wiyay oɗo fewanimo on non noon nda banni nafiki en woni hunugo ɗo fewre kam heyanayi ɓe ɗiɗa wiɗa to allah ren goɗɗo kadi ɗon woni fa anzalallahu sey allah jippini yahlifuna billahi ma galu ɓe ɗon kunoro allah wallahi kamɓe mbiyayi fa zamu annahu taba wa hasuna tawbatu amma kanko julas ɗo ɓe wi kamko kam o tuubi o moƴƴini tuubu ma ko laati mbongu bo summa akhraja an kabi ibni malikin nahwahu noon fayinta ha sababu no juuligoɓe o jippini ɓe wurtini hadisehol ha kabumno malikin ko nandi e maagol wa akhraja ibnu abi sadin fi tabagati nahwahu ibnu abi sadin bo wurtini hadisehol gongol ko nandi ɓe maagol an urwa wa akhraja ibnu abi hatimin an anas ibni malikin radiyallahu anhu ibnu abi hatimin bo wurtini hadisehol ha malik ibnu anas ha anas ibnu malikin sufanulaɗo allah yerɗo mo gaala wi samia jaydum ɗo argama rajulan min almunafiqin jaydum ɗo argama o nani goɗɗo nder nafiki en yaqulu ɗon wi'a wannabiyu sallllahu alayhi wa sallam yahtubu yaake nden bo alhaal annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗon huɗɓo o nani goɗɗo goɗo wi'a in kana hadha sadigan lanahnu sarrun min alhamir oɗo ɗo ko o wolwata ɗo to laati o gonɗuɗo kam en ɓuran bamde fuu hallugo nden kam fa rafa dhalika ila nabii sallllahu alayhi wa sallam ɗon kadi zaydum no argam go ɓanti haala go yettini ha annabijo fa jahada alqa'il mbiɗo go guli haala go o wi kanko ko wi'ayi fa anzala llahu allah jippini yahlifuna billahi ma qalu ɓe ɗon kunoro allah kamɓe kaɓe mbi'ayi non ibnu jaririn wurtini ha ibnu abbas radiallahu anhuma qala kana rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam o winulaɗo allah mo salatu allah e jammuɗum tabitani laatake jalisan fi jilli sajara joɗiɗo ha ɗowdi lekki
lekki gorki feere leggal birfinigal nulaaɗo allah wari jooɗi haa ɗowdi maagal fa qala innahu sayatikum insanun yanzuru bi aynayi shaytan ha annabijo jooɗi les leggal goo se o wiyata yimɓe goɗɗo waranan on goɗɗo man to wari ɗo kanko oɗo larɗa be gite sayɗanu neɓay gooni fa tala rajulun asrak se goɗɗo ɓaleejo wangiti wari fada'ahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam se nulaaɗo allah ƴewni goɗɗo goo nde wari ha bange muɗum fagala alama tastumuni anta wa ashabu do ɗume an ɓe sobiraɓe ma on kuɗatanmi fantalaga rajulu fa jaa bi ashabihi fa halafu billahi ma galu hatta tajawaja anhu goɗɗo go nde nani haala go wolwayi o dilli o ƴowni sobiraɓe mako go ɓe gari ɓe tawi nulaaɗo allah ɓe kuni kamɓe ka ɓe mbiyay na ɓe huɗayi nulaaɗo allah ɓe kuni dow majum ha nulaaɗo allah acci ɓe neɓay kadi fa anzala llahu taala allah ɓangiɗo jippini yahlifuna billahi ma qalu ɓe ɗon kunoro allah way kamɓe ka ɓe mbiyay ɗo ɗo asbabu nujudi aya on o yeccata ɗo noon o wurtini ha qatada woodi worɓe ɗiɗo kamɓe bo iktatala ɓe kaɓi ahaduhuma min juhayna wal akharu min gifar worɓe ɗiɗo man goto maɓɓe ha leñol wiyetegol juhayna goto maɓɓe bo ha leñol wiyetegol gifar wa kana juhaynatu hulafa'ul ansar leon juhayna ɗo ɓe laati kamɓe bo ɓe kundidiraɓe ɓe ansarinko en ha jahiliya leyol gorngol feere ɗon no wara hudda ɓe leƴol gorngol feere ko heɓi mon heɓi min ko heɓi min bo heɓi on yo ɓe laatino dow banni man nden wa jaharal gifariyu alal juhayni te gifarinkejo goo jaalake juhayninkejo ha haɓre goo to ansarinko en bo a andina abdoullahi ibne ubayi ɗon ɗon mawɗo naafiki en ɗon kadi fagala abdoullahi ibne ubayin lil awsi abdoullahi ibne ubayi wiyata awsinko en ɗum leñol maako o wiyata suru akakum mballe derɗirawo moɗon o yaɗo jaalaɗo ɗo jahe mballe mo fa wallahi ma masaluna wa masalu muhammadin illa kama qala al qailu sammin kalbaka yakulu o wi wala misalu meɗen enen ɓe misalu muhammadu ɗo koye na bana bi o wi faynu ɓoosaru ma ndu ñaame a worni ɓoosaru ma ndu tekki ɗum fayi kam to an on ndu tanmi ñamgo ɗume o wiyata ɗo ko ɓarata ɗo wato annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe sahaba en mum ɓe ummi daga makka ɓe garti madina ɓe gari ɓe naaɗi ɓe ha nder ci'e maɓɓe ɓe jooɗi ha ɓe heɓi sembe nden wayɓe ɗo kaɓa ɓe maɓɓe jontana o wi wala misalu men ɓe misalu muhammadu koye na babbi o wi faynu ɓoosaɗu ma ndu ñaame nden o wi la in rajana ila al madinati la yukhrijanna al azzu minha al adal wallahi to ni en dori en kooti madina kam ɓurɓe teddugo wurtinan ɓurɓe toskugo daga wuro madina oɗon nufa kanko abdoullahi ibnu ubayy ibnu salul mawɗo naafiki en kanko ɓe bandiraɓe maako naafiki en oɗon nufa woy kamɓe on woni tedduɓe nden annabijo ɓe sahabo en bo oɗon nufa woy kamɓe on woni lesɓe allah kadi ɗo wi haragare aya man noy walillahi l izzatu wa li rasulihi wa lilmuminina walakinna almunafiqina la yalamun amma se kaka teddugal ka wodani allah e nulaaɗo muɗum e mumini en amma se kaka naafiki en ɓe annda ɗum yo daga ɗon kadi fa sa'a rajulum min almuslimina ila rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam nde wolwi haala goɗon kadi goɗɗo mo julɓe ummi yehi ha nulaaɗo allah mo salatu allah e jam muɗum tabitani fa arsala ilayhi fa sala te nulaaɗo allah leni ha abdoullahi ibne ubayy ibnu salul mawɗo naafiki en ƴamimo fa jaala yahalifu billahi ma gal se o fuɗɗi kanko go oɗo hunoro allah kanko kana o wi'ay haala man har ɗon go fa anzala llahu taala allah ɓangiɗo jippini aya yahlifuna billahi ma qalu ɓe ɗon hunoro allah ɓe mbiyay a yiɗo bo waɗi sababu go nujuɗugo na ha julas ɗo bo ha goɗɗo feere fayin noon fahinta o wiwa hammuɓe ma lam yanalu kamɓe go ɓe laatake ni on ɓe yahlifuna billahi ɓeɗo kunoro allah ma gaaluɓe mbiyay kamɓe naafiki en ma balaga ka an hum ko hewtima daga to maɓɓe mina sabbi ifɗo e kuudi kamɓe kana ɓe mbiyay noon allah wi wala gad gaalu kalimatal kufri wallahi haqiqa ɓe mbi kalimawol keferaku wa kafaru ɓe kufri bo bada islamin ɓaawo silmuki maɓɓe
asharul kufra ɓe bangini keferaku bada ishari l'islami ɓawa wanginki islamaku ɗo woni goɗɗo man irtoɗɗi o turti o lorti ɓaawo o lorti ɗo teppere maako o wurti dina islama kadi mo ɗonna nder dina islama nden jonta ka wurti ka waddi keferaku yo jotta kam o wurti dina islama kiita maako ha islama oɗo o nangeteɗo o haɓɓe se o tuuba o lorta dina islama to o lortaki bo kiita maako o mbareteɗo ni ha dina islama to o ɗonno nder maaka nden o wurti kam yo ɓen go no waɗi noon ko ɓe gaɗaka na kamɓe ka ɓe ɗon ɗo naafika ako ɓeɗon juula ɓeɗo suuma ɓeɗo gaɗanoye fu amma to goɗɗo wi kanko o juulata o wi julde ɗo nafarilla sam ɓe nanganmo ɓe kaɓɓa mo ɓaawo balɗe tati laamiɗo julɓe on umrata kadi ɓaawo balɗe tati to o lorayi oɗo juula kiita ma ko mbareki to o wi julde waajibi o anndi amma o juulta bo on bo haɓɓete ɓuraayi wakkati gootel to wakkati man haali o juulayni kanko bo o mbareteɗo ngam tata on gooto o hisi nanduɓe numanɓe iri numo maako kayum goo bo wara ɗuuɗa hadina islama ɗum allah seni ɗo wiwa kafaruɓe kufri bada islamin ɓaawo silmukuy maɓɓe asharul kufra ɓe bangini keferaku bada ishari l'islam ɓaawo wangirki islama nden hawtade ɓe noon bo wa hammu bima lam yanalu ɓe himmiɗinori ɓe nufake ɓe hunde nde ɓe kewtayi ɗum min alfarki binnabi sallllahu alayhi wa sallam laylatal agaba ɗum woni nangugo annabijo mo salatu allah e jammu ɗum tabitani jemmare agaba ɓe ɓe woytinamo nder o wala habaru sam ha nokkure ɓe woni nder jemmare nda yiɓɓugo jemma ɓe nanganmo inda awdihi min tabuk wakkati wartuki maako daga konu tabuk wa hum biɗata asara rajula hamɓe man ɗo ɗum worɓe 10 e gelɗe on ɓe dawriɗi dabare man non ɗon bo fayinta ha hadisol man wari kamɓe man ɗo ɓe dawriɗi banni man ɗo nden o wi fa daraba ammarumnu yasirin wujuha rawahili lamma gasawhu fa ruddu ammarumnu yasirin fi yeeso geeloɗi o firlitiɗi ɗi dilliri wakkere wonde feere wakkati nde ɓe mawake mo to kamɓe go ɓe lorna kadi jonta ka ɓe keɓayi ɓe humpi haaje maɓɓe ha o wiwa humbiɗata asara rajulan ɓe worɓe 12 ɗo qila wiyama idna asara ɓe 12 wa qila aksar min dalik konngol feere wi kay ɓe ɓuran 12 ma amma no wayi fuu ɓe wi kamɓe man ɓe jottayni yimɓe no gaskam to wa qad ajma ra'ayuhum ala an yaftiku binnabii fil agaba ɓe hawti dow dabare maɓɓe dow ɓe nanga annabijo jemmare nde to waɗi ha dow to nde liyaga fil waadi fa yamut nden ɓe sakkinamo ha nder waadiwol o do'a o maaya to ɓe nangimo go ndani ɓe numi a yi yimɓe ɗo ɓe ngala hakkilo sike ko ɓe paɓɓidi be maako ɗo deyde ɓe ɗon giya ko allah seniɗo wallatamo o jaaloɓe nden fahinta ɓe numa ha ɓe wara ɓe nangamo ɓe mbaɗa banni ɗon man ɗum waɗan hay fa akhbarahu llahu bima dabbaruhu sey allah yecci annabijo ɓe ko ɓe dawrini ɓe ummi kono tabuk ɓe ɗo garta on falamma wasala ila al agaba nde ni annabijo yetti heedi to nde goo naada munadi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam bi amri sey woyno nulaaɗo allah woyniri be umrore nulaaɗo allah inna rasulallahi yuridu an yasluka al agaba ha deyde nokkure ɓe mbino ha ɓe waltinamo toon ɓe nangamo goo woyno o woyni wi nulaaɗo allah kam o yiɗi ha o tokkira ha agaba ha tonde nde wala yasluku ha ahadum gayru ta goto fu tokkira nokkure may ko luutimo kanko moɓe mbino ɓe nangan goo dey a noon to a nani yimɓe ɗo waltinima ha laawol ka a yahan hermagol hay to falamma wasala ila al agaba nde o yetti heedi towde goo noy ɓe waɗi jotta kana haaje maɓɓe fuu ha ɓe nangamo har ɗon nda woyno ɓo ko waɗi woyni ɓe umrore maako ta goɗɗo fuu tokka ɗon se kanko tan wasluku ya masaral jaysi badnal waadi o noon jama'are kono tokke hen wakkere reedu waadi o ta tokke do towde nde fa innahu ashalu lakum wa awsa tokkugo ha waadi ol ɗo ɓuri hoyango on yaandu ɓuri feesugo bo ha to nde ɗo ka nokkure man ɓilli fa talaka nnasu badnal waadi yimɓe ka tokki ha reedu waadi ol go wa talaka nabiyul agaba annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanko o tokkiri ha wakkere towde goo wa kana dhalika fi laylatil muslima nden bolwa ɗum ɗo laatake nder jemmare ñiɓɓunde bo
fa jaa almunafiquna wa talassamu wa salaku l agaba te nafiki en gari jonta kam ɓeɗo meeti metali cuumi goɗɗo meeti metalawol cuumol maɓɓikiɗe mum be hunduko mum fuu ɗo na heftata ɗum moyjo nden wa salakul agaba ɓe wari ka ɗum taka ɓe nasti ha lawol towde goo falamma sdahamu ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam nafarat nagatuhu hatta sagada badumatayi wakkati kamɓe gonde ɓe gari ɓe ɓiɗɗotiri dow nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam haaje maɓɓe na ha ɓe nangamo ɓe yerɓamo do'a ha wadiwol o maya ɓe mbino du wakkati man go se ngeelowo bamako wirwi nga doggi ɗon ha yoga kuuje goɗɗe feere ma jani ɗon fa saraha bihim annabijo telbiɓe kadi ko wallu mudbirim ɗo ɗon kadi se ɓe totti kadi ɓe firliti kamɓe man ɓe tottuɓe ɓe doggi ɓe lori kadi wa amara ammar bna yasinin wa qila hujayfa nden annabijo umri ammaru ɓi yasir ko bo ɗum hujayfa dow konngol feere bi ɗarɗu wujuhi rawahilihim sogga jotta kam ɓe anteji maɓɓe fan haɗɗu min al agabati musri'ina ila badnil wadi wahtalaɗu binnasi se ɓe jippi jotta ka ɓe jawɗotoɓe kamɓe go ɓe dirti ɓe dilli ha reedu wadiwol go ɓe jillidiri be yimɓe fa qala lahum nabiyu sallllahu alayhi wa sallam annabijo wiyata ɓe hal arafta annabijo wiyata fa qala lahu nabiyu annabijo wiyata mo kanko ammarum no yasir goo hal arafta ahadan minhum woodi goto nder maɓɓe mo a anditina ɓeɗo meeti metali cuumi ɗum jemma bo jotta kam noyi waɗata o andita ɓe kadi har ɗon go gaala o wila hay wala momi anditi ko goto nder maɓɓe kanu mutalassimina wallaylatu muslima ɓe laati ɓeɗo meeti metali cuumi jemmare bo ñibre gaala annabijo wi hum fulanun wa fulanun hatta abdahu annabijo wi kamɓe ɗo ɗum wayne be wayne on ha o limtiɓe ɓe fuu maɓɓe ɓe sappo e ɗiɗo na malla ko ɓe ɓuran noon annabijo sallllahu alayhi wa sallam limtiɓe ɓe fufu maɓɓe ha ɓe timmi gaala o wiyata hal arafta muradahum annabijo ƴami mo wiyata ammarugo a andi muño maɓɓe nona gaala wi la kay mi anda gaala wi innahum makaru aradul fatka bi kamɓe ɗo ɓe waɗi fewjere on ɓe muuyi nangugo yam ɓe muuyi ha ɓe yerɓayam ha mi halka way wa inna allah akhbarani bi makrihim allah bo yecci am fewjere maɓɓe makru ɗo waɗugo dabare ha torra hewta goɗɗo nden o anda an waɗi dabare man bana fuɗɓe wiyata leñol wayne en jemma o wulama saare fajiri o roda waare huɗo o waddani nayi o ka numata kanko on wulima saare kam o rona waare huɗo o waddanen ɓe wi ɓe mboodi bo nder toon fayin min kam mi yeccay leyol kaja e nder fulɓe anni a andigol an andi ta waɗu iri majum to ɗo makru on mi yeccima peetel makru on ɗo nden annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi kamɓe ɗo ɓe waɗaniyam makru nden allah seniɗo yecciyam bo makru maɓɓe man falamma asba jama'ahum wa akhbarahum bima makaru nde weeti kadi annabijo moftiɓe ɓe fuu ƴewniɓe ɓe ngari yecci ɓe nda dabare ko ɓe dawrino fa halafu billahi ma galu wala aratu ni nafiki en ɓe hunori allah kamɓe ka ɓe mbiyay ɓe muñay bo nangugo annabijo fa nazalat l ayatu ɗon aya jippi kadi to wa yuhaju min dhalika annahum safaru ma rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ila tabuk ko hoyete herɗo famete kamɓe man nafiki en ɓe eɗo ɓe jaadino ɓe nulaɗo allah konu tabuk wa tagaddama annahum takhallafu yo konngol artino bo kamɓe kaɓe luutino 17 e gelle kaɓe jaaday ɓe nulaɗo allah konu tabuk e nden kano warate kadi nda ɗo ka holli ɓe jaadi man ha lawol on to hollino bo ɓe jaaday wa yumkinul jam'u yannal ba'da safara wal ba'du takhallafa heɓoto hawtugo hakkunde konnguɗi man ɗiɗi fuu woɓɓe maɓɓe ma jaadino ɓe nulaɗo allah konu man woɓɓe maɓɓe bo kayum bo luuti kayum bo yahay to ni on kadi nden ɗon go laatake allah seniɗo wi wa ma nagamu illa an agnahumullahu wa rasul nda dede ko ɓe haɓɓino waɗugo amma ɓe dede ko ɓe gaɗata man fuu wala ko ɓe mbaari ɗum dey koye naani ɓaawde allah seniɗo yangni allah seniɗo ɓe nulaɗo mum jaynitiɓe jaynitago bo nana ɗum ayibe noon ɓaawde ɓe jaynitago ɗon kadi nden ɓe waddi fiti